أخ فجد فابن كل مولى، أعلى فأدنى جد أم قبلا. قدم شقيقا فابن أم فابن أب، وتسعة شروطها لمن حسب، كفاءة أمانة عقل سلم، من كجذام رشده حرز علم، خلو أنثى من كزوج أجنبي، وجاب أنثى من له حضن الصبي، ولم يسافر ستة من البرد، حر عن الحوز انتقالا لم يعد. En yetti Allahu subhanahu wa ta'ala, tedduɗo, mawnuɗo, towuɗo, seniɗo, handuɗo e yetteede. Yen tori yo juulu e Nelaaɗo men Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, o mo o nuli e meɗen sabu yurmeende. Yo juulu e sahaaba ɓen fow, o juula e hoore kala jokkuɗo diina ka ɓe jokkunoo kan. Yo Allah jokkin en kan diina ɗon, o tabintina en e hoore makka, o ƴettita en kadi e nder makka. Allahumma amin. Wallifiiɗo ɗo, yo Allah yurmen e yurmina mo, o addi dambugal ɗo, dambugal himmugal, telen ka fii ƴettere e ka sertigal ɗo, o wi babul hadanati, dambugal fii needi. Al hadana ma'khudhu min al hidni, wal hidni huwa al jambu. لأن الحاضن يضم المحضون إلى جنبه. Hidn ko bakugol sera ɗo, bakugol. Sabu wonɗo e ne'ude on bakay ne'eteeɗo on takko muuɗum. Ko faandaa ɗo ko ri'ayatu as-sabiyyi wal inayatu bihi wa hifdhuhu an kulli ma yadurruhu wa tanshi'atuhu tanshi'atan sahihatan mufidatan hatta yablugha. Ko faandaa ɗo ko dankagol paykun, hiwa kun, ne'a kun, tambitoo kun, waɗana kun ko kun waawata waɗande hoore makkun, e ne'a kun e hoore kun janɗa, tawa e hoore ko nafata kun kon, haa tuma kun hellifa. Nde wonno paykun anndaa, ko ɓuri heewde kun anndaa kañum ko honɗum nafata ɗum. Sago mum ko yo fiju tun, sago mum ko yo puyɗu tun, sago mum naa yo holle fii jannde few. Jooni non, ne'oowo on ko yo hendo paykun kun, dankoo kun, jogitoo kun, ayna kun, hiwa kun, fewtina kun ka moƴƴereeji ɗin woniri ɗon, haa tuma kun hellifaa, nde kun hellifoyee, tawa kun wowtiino jikkuuji moƴƴi, kun heɓiino yoga e gannde ko hatonjinaa e mun kon, kun anndii ko honno ɗan ngurndan, ko honno ɗan yaarata. Si arii gorko e ɓeyngu muuɗum seedugol, tawi ɓe jiidike, koy paykoy ɗon koy ɓe jiidi, tawi koy hellifaaka taw, maa koy heɓaali duuɓi 7 e konngol goo, ko hombo e maɓɓe heddodata e koy paykoy? Maa a'a, ɓe seedaali. Masalan, neene paykoy koy maayi, suddiiɗo on maayi, accii paykoy tosokoy. Koy paykoy tosokoy ɗon, ko ka ben makkoy koy ne'otoo, kaa ko ka dewol makkoy koy ne'otoo? Ko adii kon taho, ko ndaaretee ko intérêt paykun ne'eteekun kun, ko nafoore makkun on, ko ɓurɗo kun wawde dankaade, wawde kun ne'ude, wawde kun aynude, toppitoo, yanganoo, ñawnda si tawii nawni, holtina si holii, etoo no janngira, no heɓira jikkuuji moƴƴi, ko oo ɗoo ɓuri hanndude e muuɗum. Si no woolerɗo jooni non, ngol ardinirgol ko si tawii ɓe fow maɓɓe hiɓe waawi ɗum. Ɓe fow telengon senngo ɗon jonnaaɗo o no gayna waɗande paykun kun ko paykun kun hatonjini e mum ko ko lintuɗen ɗoo. Amma si tawi goɗɗo e maɓɓe kan gaynata ɗum ɗon few, imma ko o alaa jikku moƴƴo, ko neɗɗo faasikiijo, ko yarayɗo, maa ko fiimayɗo, maa ko jokkuɗo piiji bonɗi, maa ko piyayɗo haa feƴƴintinna, maa fayda alaa ka hoɗi, ko weeya weeya, ko waala ɗo hannde, waala ɗo janngo. Naa on ɗon haray wona e wowleede fii muɗum dey, fii gaynooɓe ɓen wona e wowleede fii muɗum ɗo. Ɗo telen needi paykun, priorité on ko jonnaa ko senngo neene. Fii honɗum? Sabu yurmeende nden. No anndaa telen neene on, neene la on, ko yurminta boobo, fayda no ɓuri ko baaba la on yurminta, cenɗe goo. Wona ko gaalib on wona e wowleede, wona afraad. No woodi afraadiji goo tawa bappiraaɓe ɓen no yurmee e boobo on ɓuri neeniraaɓe tosoyɓe, maa neeniraaɓe mawɓe. Ko ɓuri heewde ko wona e wowleede ɗo. O wi'i, "Lil ummi", no woodani neene on, neene paykun kun, hidnu maa hadnu, needi, ne'ugol paykun kun, lil buluugi, haa kun hellifee, fi dhakari, wonande boobo gorko. Aw tadkhulul untha, maa ɗum si ko jiwo, o watte e suudu, o watte e juuɗe moodi makko, moodi makko yiida ma e suudu, o yiida makko, yiida, watta mo e suudu, ɓe yiida e ndaɗɗudi, tawa le o fewndanike ɗum, himo gayna. Ɗum ɗo wujuban e waɗɗagol yu'tabar no taska, no taska neene on, o dankagol ɓiɗɗo gorko haa ɓiɗɗo gorko on hellifee. Si ko jiwo, o dankoo jiwo on haa jiwo on watte e sookeeje moodi mum, ɗum ɗo no taska ko ko waɗɗi farilla non. Kamɓe Maalikiyankooɓe ɓen ko nii ɓe yaari haa kellefuyee. Ɓurɓe ɗuuɗde ɓen ɓe yaari ko haa paykun kun heɓa duuɓi 7. Si tawii ɓe seedu, paykun kun heɓii duuɓi 7, ko yo o suɓine hakkunde yumma makko e ben makko, mo o suɓii woo o wonda e mum. Sabu no ari e hadiis selluɗo, goɗɗo e ɓeyngu muɗum seedi. Ɓay ɓiɗɗo, tawi ɓiɗɗo no hakkunde maɓɓe, ɓiɗɗo on ɓay o heɓii duuɓi 7, ɓe pooɗondiri mo beewi ko kañum ne'ata mo, ko kañum wondata e makko. Ɓe ari ka Nelaaɗo, Nelaaɗo sallallahu alayhi wa alihi wa sallama maakani paykun kun, ɓee ɗoo ɗiɗo, ƴettu ɓuranɗo ma o. Fa akhadha at-tiflu yada ummihi fa dhahabat bihi. Paykun kun yahi nangoyi junngo neene mum ngon, Laaɗo maaki yahi yaade. Ɗo o addoyay ko wonde, si tawii ko debbo accitaaɗo, ko o jogii priorité ne'ugol paykoy koy ko haa o njombee. Si tawii ko gorko janano e paykoy koy njomboyi mo, haray o alaa haqqe hannde kadi ne'ugol ngol, haqqe on artanay baaba on, au lieu yo baaba goɗɗo ne'u ɓe, yo baaba maɓɓe ne'u ɓe. Dalil muɗum, goɗɗo aykituno sonnaajo muɗum. Tawi on no heɓani mo ɓiɗɗo gorko. O jaɓiti kadi paykun gorun kun no enen buy e meɗen no warrata non. Sonnaajo on ari ka Nelaaɗo, o maaki, "Inna aba hadha qad istanfada shababati, wa inna hadha alwalada kana batni wi'aan lahu, wa hidni Mi yejjiti ko honno wirno ko mar'an lahu ka, ko murtahan lahu, wa thadyi ghidha'an lahu, wa tallaqani fa arada an yanzi'ahu minni. Sonnaajo wol ɗon haala Arabu lugguka, o inni, "O ɗo ben kun pay kun gayniiɗan keccu ngun fes. Men wondi haa keccu an ngun gasi few. Jooni mi deformi, mi fayda mi woni yummiraawo. Mi heɓanii mo o boobo ɗo, o boobo ɗo ko reedu an ndun wonno miran hun makko, ko koppi an ɗin wonno fijirde makko, ko enɗi an ɗin wonno ñaametee makko, ko ɓaawo an ngon wonno ka o waɗɗotoo ɗon. Jooni non o wippitii kadi kun pay kun ɗo, o jaɓitii kun e juuɗe an. O acciri lan ni." No woodi worɓe goo waɗooɓe ɗum ka haa jooni. Nelaaɗo maaki, "La huwa laki ma lam tankihi." Nelaaɗo maaki, "Oye, o ɗo boobo ko an wondata e makko fannin a njombitoyaaka. Fannin a njombitoyaaka." Amma non si ko bappa paykun kun njombitoyi neene paykun kun, ɗo wonaa janano. Maa ko ben paykun kun mawɗo njombitoyi neene paykun kun, o ɗo fii o njombiti ɗum ɗon ittata. Kono si ko gorko janano, no gasa ko yette soojo, oya ɗa ko yette barijo, oya ko yette soojo njombitoyi sonnaajo, haray ne'ugol paykun kun artani baaba paykun kun maa baabala on. Ko ɗum woni yewtude en ɗo. O wi'i, "Fa ummahatil ummi." Si tawi neene on alaa, innen jooni gorko on e ɓeyngu mum seedi. Wi'ɗen boobo mo timminaali duuɓi 7, ko neene on hendotoo. Wona seeɗa, on ɗon neene o maaya. Maa o heɓa ko haɗata mo ne'ugol paykun kun, gorko janano njomboya mo. Maa tawa o mara hay huunde ko o ne'ira paykun kun fes. Haray ko needi ndin, haqqe needi ndin hootana hombo? O wi'i, "Fa ummahatul ummi," ko neeniraaɓe neene paykun kun. Ɗum ko pati makko, pati makko, maa neene pati makko. Ɓen ɗon, sabuna ko ɓen ɗon kadi ɓurata yurmeede paykun kun. Si feƴƴii neene, aray ko pati. Ɓe innay non ko muyni pati ko anngal neene. Ɗum ɗon, ɓen ɗon, si feƴƴii, khalati sabiyyi, arta non, yani neene tosoyɓe, maa neene mawɓe paykun kun. Daraja arano on ko neene paykun kun. Si feƴƴii ɗon, ko patiraaɓe paykun kun. Si ɓen ɗon alaa, haray ko neene tosoko paykun kun, maa neene mawɗo paykun kun, yani siɓɓe yumma makko. Khalatuha, ɗum ko yani khalatuha, yaay neene tosoyɓe, kadi neene tosoyɓe paykun kun. Ɗum woni, bi maana, ko imma, jooni si tawi neene on alaa, ko pati, maa ɗum yumma pati. Si ɓen ɗon alaa, haray ko neen tosoko paykun kun maa neene mawɗo paykun kun. Si ɓen ɗon alaa, neene paykun kun, ɓe hawti soro ɓen. Yani ɓe neene paykun kun wi'ata neene tosoko maa neene mawɗo. Haray kadi ko ɓen ɗon jogii priorité, ko ɓen ɗon haray ɓuri ɓattaade. Si ɓen ɗon alaa, maana fayda jooni ka dewol lanni, haray fal abu ba'da ummil abi. Jooni, Si woni joni yumma paykun kun ala, pati paykun kun ala, yumma pati paykun kun ala, nen tosoko paykun kun ala, nene mawɗo paykun kun ala, ɓe yumma makko hawtuno jibinɓe, ɓe yumma makko innayno nen tosoko e nene mawɗo, ɓen fof ala, joni artana pati paykun kun ka baaba, yumma ben makko. I fal abu, kono ko ba'da ummil abi. Ummul ab, ɗum ko yumma ben paykun kun. Si tawi yumma ben paykun kun ala, haray ko ben paykun kun. Si tawi ben paykun kun ala, ukhtin, haray ko bandirawo paykun kun. Si tawi paykun kun no mari jaaja, jaajiraaɓe, nene gooto, baaba gooto no ardina e yumma gooto tun. Yumma gooto no ardina e ben gooto tun. Haray ko ɓen ɗon. Si tawi non ɓen ɗon kadi ala, fa ammatihi, haray ko yaaye paykun kun. Nde yaaye no woɗɗitoyigo e jaka. Ɗo joni haray ko yaaye paykun kun, ɗum ko imma ko nene gooto, baaba gooto, ben paykun kun, ma ɗum yumma gooto, ben paykun kun, ma ɗum baaba gooto, ben paykun kun. Donc, toujours, nene gooto on no ɓuri baaba gooto. Aba nene gooto, baaba gooto, ɗum ɗon, ay ɓe jeydi nokken ɗiɗi non ko ɗon ɓuri. Se na ɗum, ko nene gooto, telen ka nene, toujours telen ka nene, ko ɗon jogi faveur, ko ɗon yurmen nden ɓurdi, edi telen ka baaba. O wi, "Fal akfa khassisi." Yon non si tawi woni ɓeɗo fotayɓe degere, wono yayiraɓe. Payku no mari ɗo yayiraɓe tato. Ɓe fof ko nene goto, baba goto, ben makko. Ko hombo e maɓɓe jonnete? Fal akfa, akfa'u. Ko ɓurowo, ɓurɗo taganede o, ɓurowo gaynude o. Al kuf'u ko gaynugol, ko foddugol, ko handugol e muɗum. Si tawi joni oɗa yayirawo paykunkun, ɓayde fay o jombaka, o mara e moodi, fayde dépense ala. So paykun yahi ɗon fayde hiwowo ala, dankotoɗo ala. Ma ɓeeɗa fayda ko ɓe, yani, fi affaire jande diina na haaju maɓɓe. Ko fonctionnaire. Fi aduna tun. Kono oɗa ko neɗɗo andiraɗo diina, wawɗo ne'ude, janginaymo diina kan, janginaymo fi aduna on, dankotomo, no mari ko dankora kadi. Aray ko on ɗon ɓuri. O wi khassisi hertin on ɗon, ɓurɗo gaynude, ɓay handuɓe buyno ton. Ɗum le honɗum min binti ukhtin, e ɓiɗɗo bandirawo paykunkun. Aw akhin, ay bintu akhin, wonande bobo on. Thumma alwasi, refti wasiyaɗo. Joni yaaye ala, bandirawo ala, kono paykunkun no mari bandirawo debbo, jaajirawo. On jaajirawo no mari ɓiɗɗo debbo. Haray ko on ɓiɗɗo debbo, ɗon ɓiɗɗo jaaja makko, ko kanko ɓannitata mo ne am. A'a, o mara bandirawo debbo, marɗo ɓiɗɗo debbo. Kono mo mari kotirawo, on kotirawo makko no mari ɓiɗɗo debbo. Ani mo o wi'ata yaaye joni, konti mo o wi'ata yaaye. Oɗo kadi haray ko kanko handi e muɗum. Ɓeɗo foppu non en ndaray ko hombo ɓurata gaynude, ɓurata wawde dankade mo, waɗana mo ko hani waɗanede ko. Si ɓeɗo fo ala, thumma alwasiyu, refti wasiyaɗo on, ɗum ko mo baaba paykun kun wi'i, "Jooni mi halfinii ma oo ɗoo ɓiɗɗo an. Mi wuuri wo, mi maayi wo." Haray ko on ɗon haani. Si tawi ɓen ɗon fow alaa, akhin, haray ko siɗɗo paykun kun gorko on. No anndi ɓiɗɗo debbo, siɗɗo makko on ɓuri handude hay e siɗɗo makko on. Toujours ka needi ko rewɓe ɓen, ko kamɓe ɓuri jogaade priorité. Fii honɗum? Lootugol paykun, sansangol kun pampers, si ko yarnetee kun paapo, yarnugol kun paapo, e wuppangol kun concoy makkun, soono sansugol kun, ittana kun ɗum ɗo, wattana ɗum ɗo. Ɗum ɗon ko spécialité sonnaaɓe ɓen. Ɗon ko sonnaaɓe ɓen waawi ɗum. Si gorko o jokki ɗum e nder fayda yontere lewru, hara o inni, "Wos, he, mi ronki ɗum, wos." Hein? Haray o wattay uttaade. Ko ɗum waɗi, haray ko tuma, ko si rewɓe ɓen alaa, ara non akhin, ɗum ko siɗɗo paykun wona kun e ne'eede kun, fa jaddin, si tawi siɗɗo makko alaa, kanko paykun wona kun e ne'eede kun, haray ko soro makko jooni ɓay baaba alaa. Si tawi ɗum alaa, fabni kullin, haray ko ɓiɗɗo ibnu akhin. Si akh on alaa, ibnu akh, ɓay bintu akh alaa, anndi ko on no joginoo wonnoo yeeso, kono on ɗon alaa, akh alaa kadi, kono ibnul akhi no woodi. Jooni yo, fii kala ko gorko, yo ƴettu. Fa jadd, en wi'i si baaba no ɗon, awa. Si baaba alaa, haray ɓee luttuɓe to fof alaa, ɗon haray ko soro paykun kun. Fabni kullin, haray ko ɓiɗɗo gooto kala e ɓee ɗoo. Si tawi non jaddu on e hoore, hara jaddu alaa, ibnul jaddi, haray ko ɓiɗɗo soro makko. Kono hara na ben makko jooni, ko baaba gooto, soro, baaba gooto ben makko maana. Baaba gooto ben makko, telen ka soro makko, telen ka baaba. O wi'i si ɓee ɗoo foppu non alaa, mawla, haray ko rinɗinɗo on. Tawi jooni ko yette soojo woni seedi e ɓeyngu muuɗum, maa ɓeyngu makko maayi, ɓeelintaaɓe ɗoo fuu tawi alaa, haray rinɗinnooɗo ben kun paykun, ko on arata kadi henndoo paykun kun ne'a kun. Kun o wi'i mawlan a'la, mawla ɓurɗo toowude on, ɗum ko rinɗinɗo on tigi. Si on alaa, ben rinɗinɗo on. Si on ɗon alaa, pati rinɗinɗo on dow. On tumaati, si ɓen ɗon fof non alaa, fa adna, haray ko ley, haray ko ɓiɗɗo rinɗinɗo on, maa taaniraawo rinɗinɗo on. Kono toujours, mawɓe rinɗinɗo on dow, ko ton ɓen ton ɓuretee yurmeede, ko ɓiɗɗo maɓɓe on rinɗini kon edi ɓeeɗa ɓiɓɓe rinɗinɗo on. Kamɓe no ɓe addiri ɗoo non. O wi'i jaddu ummin qabla. O wi'i, o anndi o wi'ino fa jaddun, o jaddu gaa, ko jaddu min jihatil abi. Jaddu telen ka baaba. Si tawi non, ani soro paykun kun telen ka neene, hino woodi ko on ɗon adii taho ɓee ɗoo fow. Ko on ɗon adii soro on ka baaba, ko on adii mawla on, woni ko mawlal aala, woni ko mawlal adna. No wiiruɗen non, telen ka neene, ko ton yurmeende nden ɓuri ɗuuɗirde, ko ɗum waɗi ko ɓen ɗon jogii priorité taho needi ndin. Ko si oɗa alaa, wi'en awa, ndaaren oɗa kadi. On non alaa, ndaaren oɗa. Si tawoy non telen ka dewol fof heɓaaki, on tuma non artanen gorol ngol. Kono Ibnu Taymiya rahmatullahi alayhi mo jogii feere lunndinde nde ɗo. Kanko mo yi'i wonde yaaye paykun kun no jogii priorité ɓuri neene tosooku paykun kun. Kanko o ndaariri ka jeyal. Nde wonno jeygol ngol ko telen ka baabala, ko ɗon ɓuri jogaade doole ka jeyal. Anni ɓurɗo jogaade doole ka jeyal, no gasa kadi ko on non ɓurta dankaade. Kanko yaari ɗon e seeɗaaɓe karamokooɓe, kono jumhuuru no ɓe naɓiri ɗo ni, ko ni jumhuuru en ɓurɓe ɗuuɗude ɓen e karamokooɓe ɓen, ko ni ɓe yaari. Pat ɗo ko masail ijtihadiya, masaleeji fayda nas, ƴiyal alaa e muuɗum, ko ndaarugol maslaha paykun kun, ko hombo ɓurata yurmeede kun paykun, ko hombo ɓurata kun dankaade, hombo ɓurata kun toppitaade. Ko ɗon ɓe ndaariri. No woodi woɓɓe goo nento sokooɓe maa neene mawɓe. Yee, ko yiite. Yiite moƴƴaa fes. Tawa yaayiraaɓe ɓen no yurmee paykun kun, no dankoo kun ɓuri ɓeeɗa. No ari e nokkeeli buy ka tawata yaayiraaɓe yaha e jaɓita paykun kun e juuɗe neene to sooko paykun kun, maa juuɗe neene mawɗo paykun kun, sabu ɓeeɗa ko kurkugol kun tun, ɓe jaɓaali kun jannga, ɓe jaɓaali kun jannga atelier, ɓe jaɓaali hay huunde, ko lawƴu tun e wuppu e lootu suudu ndun e waɗɗun ɗo e waɗɗun ɗa. Ko ɗun addi ngal yeddondiral. O wi'i fahin himo jokki ka ardingol. O wi'i qaddim, ardin ka jonnugol paykun kun, ka priorité fii ne'ugol paykun kun, shaqiqan, seekodaaɗo on, fabnu ummi, watta non ɓiɗɗo neene on, fabnu abin, ƴetta watta ɗon non ɓiɗɗo baaba on. Si tawi ko, si tawi jooni ko neene to sooko paykun kun. Neene to sooko. Neene gooto, baaba gooto, yumma makko, ko on ardinte e di yumma gooto, yumma makko. Si tawi jooni hino oɗo hino mo jogii neene to sookooɓe ɗo tato. Oɗo e yumma makko ko yumma gooto, ben gooto. Oɗo e yumma makko ko ɓe yumma gooto tun, naa ɓe ben gooto. Oɗo e yumma makko ɓe ben gooto tun, naa ɓe yumma gooto. Ko ni ardindirte. Aray ko neene gooto, baaba gooto on taho. Si on ɗon alaa, ko yumma gooto on. Si on ɗon alaa non, si ben gooto on ara. Ko non ka yaayiraaɓe. Himo jogii yaayiraaɓe tato. Yaaye makko oo ɗoo, on ɗon e ben makko ko yumma gooto, ben gooto. On jogii priorité. Si on alaa, himo jogii ɗoo yaayiraawo, on ɗon yaayiraawo, kañum e ben makko ko ɓe yumma gooto tun, ko naa ɓe ben gooto. On jogii priorité. Si tawi non on ɗon alaa, himo jogii ɗoo yaayiraawo, kono on ɗon yaayiraawo, kañum e ben makko ɓe ben gooto tun, on tuma to enndo. On anndi ngol affaire ngol baaba gooto yaagal, no neeɓi ko fuɗɗigoy, problème hara no nder ton. O wi ko non, ko non jooni si tawi ko siɓɓe paykun kun, masalan ko banndiraaɓe paykun kun, banndiraawo paykun kun, neene gooto, baaba gooto makko, on ɗon woni yeeso. Si on alaa, yumma gooto makko tun. Si on alaa non, ben gooto makko on ara. Si ko ɓiɓɓe ɓen ɗon ɓen ko ɗum ɗo o sakkitori, ɓee ɗoo lintaaɓe gaa foop, haray neene gooto, baaba gooto no ardina, si feƴƴi on ɗon yumma gooto on tun, si feƴƴoy ɗon non si ara ben gooto on tun. O wi'i, "Wa tis'atun shurutuha liman hasaba." O wi'i shartiji jeenay. Tis'atun shurutuha. Shurutul hadana. Tis'atun. Liman arada an yahsibaha. Faalaaɗo kontugol ɗi, faalaaɗo limugol ɗi, yo wallin kolli. Sharti fii yo on tigi ne'u boobo on, ko bee ɗii ɗoo shartiji jeenay taw timma e hoore makko non, si innen awa lanndoɗen ko hombo jogii priorité. Sharti arano on, kafa'atun, ko gaynugol. Taw hara mo jogii kufu, kufu, ko himo foddi e mum. Himo gayna. Si tawi en ƴetti ñaamoowo, en jonni mo mara ko ñaametee fus, o na kufu. O gaynataa. Ɗon woni go'o. Amanatun, hoolaare. Tawa neɗɗo on ko hoolaaɗo, wonaa An neɗɗo janfotooɗo, anndiraaɗo janfagol, anndiraaɗo fenugol, anndiraaɗo nguyka, anndiraaɗo zina, anndiraaɗo e toppo tappa. Naam. Woni ɗiɗi. Aqlun, marɗo haqqille. En ƴettata boobo jonney feetuɗo yo dankano en boobo, yo ne'u boobo. Woni tati. Salimun, tawa ko hisuɗo e nawnaaje raaɓayɗe ɗen. Taw hara o aldaa e nawnaare raaɓaynde, kanko wonɗo e neɗɗo jonneten yo ne'u paykun on, hara o aldaa e nawnaare raaɓaynde, ta nawnaare makko nden raaɓu paykun kun. O addi misal, o wi min ka juzamin, wano nyaw wi'eteeɗo juzam. Ko ɗum nyaw ɗamajan. Nyaw nangayɗo kolli. Wa ndiyam wona ka hakkunde kolli, waɗa paali, haa nyaamiray kolli ɗin seeɗa seeɗa, haa taƴa ɗi fes. Ko ɗum watta woɓɓe ndanguɓe. Nanga kolli koyɗe ɗen, nanga kolli juuɗe ɗin. Ani ko nawnaare no wi'e ko boki. Nawnaare nyaamaynde ɓandu, nyaama teewu on haa hewtoya ƴi'al ngal, taƴa ƴi'al ngal. Si on tigi no wondi e nden nawnaare, en jonnata mo paykun kun dey. En anndi kadi si tawi mo wondi e wano sida, en jonnata mo e paykun kun. Yani kala nawnaare raaɓaynde, si mo wondi e muɗum, o jonnataake paykun kun. Woni nayi. Rushduhu, peewal makko ngal, e kun rashidan, wona e kun safihan, njofoojo. En ƴettata komoojo na feeturugoy, kono o annda fayda e huunde, ko neɗɗo ɗayɗayo. Ɗayɗayo jonnataake paykun yo ne'u paykun kun. Hirzun olim. Hiwgol ngol, hiwgol paykun kun, tawa ɗum kadi no annda ka paykun kun woni ɗon, e bandi arantaamo ɗon, e yimɓe clanji arantaamo ɗon, naɓa mo wattoya e muɗum. Hirz ko huunde almahrus, ko huunde reenaande. Ko ɗum waɗi, on anndi talki yette soɓɓe goo, ko ɓenta ko hirzu, ko en hirz. A, min waɗante hirzu. Ani ko hiwete. Min waɗante ko hiwete. Si a ndu talkuru ɗo, si Allahu lanɗo jaɓi, si tawi a haɓɓi ndu, kono ko ya haɓɓo haa ŋeera non, ko yo ŋeeru dey. Haray ta hulu hay huunde. Hara a woni e hirz, a woni e nder tata, a woni e nder kuuru, a woni e nder biiniiri. Yitere yay kono junngo memata. Ɗin no fof ko harmuɗi koy. Yo taw ɗo hara ka paykun kun wonata ɗon, hara ɗon no hiwi. O watti ɗon, o wi, "Khuluwu untha min ka zawjin ajnabi." Si tawi ko sonnaajo wona e jonneede o boobo, yo ne'u mo, hay si ko yumma makko, yo taw hara o aldaa e moodibbo janano e paykun kun. Khuluwu ko yeewugol, alda, untha, debbo, wonaaɗo e jonneede paykun kun ne'ugol, min zawjin, min ka zawjin immorde e wano gorko, ajnabiyin, janano e paykun kun. Amma si tawi na gorko janano e paykun kun, ko bappa paykun kun, maa ko ben makko mawɗo, ɗum hare na ella. O wi, "Wa jaa, ay wa jaa, addoyay bi untha, debbo, man lahu, on jogiiɗo haqqe, hadunu sabiyyi, ne'ugol paykun kun, si o wondaa e debbo." En anndi no woodi ɓe wiino ɗen ga worɓe, iɓe jogii haqqe ne'ugol paykun kun. Wano jooni ben paykun kun. Si tawi jooni, neene paykun kun jomboyaama. Wiide needi ndin artana e ben paykun kun. Si tawi ben paykun kun aldaa e sonnaajo, ko yo ɗaɓɓoy sonnaajo ko danko paykun kun. O ɗaɓɓira mo honno? O jomba, o adda ko ɓeyngu makko. Ɗum ɗo o ko ɓiɗɗo an ni, min en neene makko men seedu, ma neene makko maayu, ko ya dankanoɗan o. Ma si tawi fewndo ɗon yette soɓe no soodoye, o soodoya jiwo yette sojo, o adda mo. O inna ko mi soodirma, mi addirma ɗo, ɓeɗa ko ya dankano lan kun paykun. Bi maana yo addoy jiwo, ko danko paykun kun, ɓay dankagol paykun kun ko wiɗen kon ɗum ɗon ko e golleji spécialiste ji sonnaaɓe ɓen. Wona kanko wiyata no jooni kanko ko kanko haɓɓanta kun pampasi, ko kanko pampesi, ko kanko waranta kun papu, ko kanko waranta kun ɗum ɗo e ɗum ɗo. O wawata ɗum, no wawi o welsindo, o acca ɗum kun weele ma o wulna ɗum, o sulna hunduko makko, o mbawi o andana ɗum. Neɗɗo ko o jangana o, so o golli, ella yaltay. O wi ɗo, "Walam yusafir", hara kadi o yahata, o setatako, sittatan jeego minal burudi, immorde e bariduji. Sittatu barid, sittatu barid ko, yani, no yoni kilo 100 e goɗɗum. Arba'atu burudin, buruduji nayi, ɗum woni kilo telen 86. Jon non, si tawi mo faala voyage de ka woɗɗi, joni en ndaray. Si tawi ka o yahata ton, kanko o sifaaki ɗum ɗo, kono defte njana ɗen, defte détail je ɗen no sifi. Si tawi ka o yahata ton, sécurité no woodi, ɓuttu no woodi ton, gere o ala. Mo faala yaadude e paykun kun, kanko halfinaaɗo newgol paykun, ella ala yo yaadu e makko. Ma si tawi ton gere no ton, ɓuttu ala ton, o newnantaake yaadugol e paykun kun, haray ko imma o ɗaɓɓa hoolaaɗo ko halfina paykun kun, sina ɗum haray newgol paykun kun iwi e juuɗe makko hannde kadi ɓe jonne goɗɗo goo. Si tawi noon o na neɓoygol o ne yaade, ko yawgol tun ɓe rewta yilto, ko yawgol soodoya marchandise arta. Somoyagol marchandise arta, ma yaagol tun hiwroyo musidal arta, ma haaji hun ɗo kun tawata na neɓoygol. Wonta ton lewru, wonta lebbi ɗiɗi, ko balɗe, no ella ala. Si tawi no woodi ka pay ngu wona haa o arta ɗon, ella ala ɗum ɗon bonnata, ne ittata ne'ugol pay kun e juuɗe makko. O wi hurrun, yo taw kadi hara ko dimo. Koye sartiji ɗin jeya, wallinay kolli. Bi ma'ana, uta wona yette sojo. A, yette sojo ko fiyon ɗum hayta o neya. Kanko hoore makko ko wona ɗo ne'ede. Sina hara, ne'ayɗo mo on, jeyɗo mo on newnu. Si tawi o newnamo, a wiide, "Non, non, min mi wakkilaki adda ɗo ne'eteɗo kadi. Min ko ma pininmi ko an. An ko min wonma e newde." Ara e sasa mo sasa dokkode goo yahay ka leydi. Hein? O wi, "Anil hawzi intigalan lam yaud." Anil hawzi, gayi hendagol, intigalan egga fes, lam yaud, hara o ruttatako. Si tawi joni o kan, o annike yawgol woniroya ton. Ka o yawta woniroya ton, sécurité ala. O anniyaki artugol. Ɗo ara e needi paykun kun iwi e jungo makko, jonnama goɗɗo go. Si tawi non ko yo hendo paykun kun fayin, o yaada e makkun ton, ton ɓuttu no woodi, ko ton wuri, joni ko Amérique o faala yaarude, ko ton hamburger on woni, ko ton ɗum ɗo e ɗum ɗo woni. Ella ala yo yaade e paykun kun. Wawi wadde intigal yaada e makko. Hay so artoyta. Amma noon si tawi woni ko ka tampere woni, o newnantake yo ittu paykun kun ka tampere ala, o yaada e makkun ka tampere woodi, o anniyaki artoygol. Si tawi ko juste beriyagol beru haaju hun, seeɗa tun arta, woni o yaada e makko. Si tawi wona angal sécurité woni ton, imo newnana. Si tawi ko accugol mo ɗo, si angal sécurité en ton yaha wona seeɗa arta, ɗon fo imo newnana. Ko non amma o yahugol o wondoya e makko ton, e leydi ka tawata sécurité ala e muɗum, ɗum ɗon ma ko tampere no ton, hay si tawi, mayde ala kono heege e nawnaaje e sifa ɗum no ton, haray o newnantaake. Ko ni o addiri ɗo, bi maana ko ɓuri raɓɓudude kon, Ne'owo paykun on, yo taw hara himo gayna ne'ugol, himo hoolaa, mo jogii hakkil, o aldaa e nawnaaje raaɓayɗe few, himo ƴoƴani kadi needi, rushdu, mo ƴoƴani needi. Ka o woni ɗon paykun kun no waawi hiwaade ɗon. Goɗɗum wo arataa ɗon, yana e paykun kun, barmina kun, ma wara kun, ma tampina kun. Si tawi ko sonnaajo, yo taw hara o aldaa e moodibbo janano e paykun kun. Si tawi ko gorko, ko bee o ɗaɓɓoya sonnaajo ko danko paykun kun. Si tawi o setoto, si tawi ka woɗɗi, ko bee o halfina paykun kun, si tawi o neeɓoytaa, si tawi o neeɓoyay, o luttoyay ton, ko bee o aray paykun kun, aray needi paykun kun iwi e makko, ɗum ɗiɗo jeenay, o wi'ino ko shartiiji fii yo on tigi ne'u paykun kun. En torike Allah subhanahu wa ta'ala, Allah faamin en ka diina faamu selluɗo. O arsiki en kadi gollitirgol, o jaɓana ko wonno e gollude kon. En anndi non ɗo, hiɗen woopiti ɗo e binndi ɗin ka meɗen ɗo, ko heewi kon woɓɓe, ɓe innay, jooni hara ɓe faalaaka wondugol e sonnaajo on hannde, kadi ɓe faalaama mo accitude. Ɓe inna, kono si mi accitay mo, mi hettay ɓiɗɗo an on. Tawa non ɓikkun kun ko duuɓi 3, maa ko duuɓi 2, maa ko duuɓi 5. O waɗa on condition. Min miɗo wakkili accitugol ɓiɗɗo mon on, kono min kadi mi hettay ɓiɗɗo an on. Ya akhi, naa ɓiɗɗo ma an tun. E ado sonnaajo on arde ɗon hari a maraa ɓiɗɗo. Ko onon ɗo kafi o ɓiɗɗo. Ka onon o nanata woɓɓe goo no waɗa ɗum. Dannaano. Ɗum ɗin kaaji no poosi nokkeeli buy, mi accitii mo woo, si mi hetti ɓiɗɗo an on min kadi. Naam, en wi'i si tawi o timmini duuɓi 7, yo o suɓo. Mo o suɓi woo, o yaada e mum. So o suɓike baabiraawo on, alhamdulillahi. So o suɓike neeniraawo on, alhamdulillahi. Ɗo non, si tawi ɓe seedu, en wi'i ko neene on woni e ne'ude ɓiɗɗo on, dépense on en janngiino ɓaawo ko e hoore baaba on woni. Ko baaba on jonnata dépense on, fodde no aada on yaari non, jonna haa ka neene on woniri wo, o ne'a. Na wi'i jooni ɓay ɓe ƴetti ɓiɗɗo on e juuɗe an, jooni kamɓe jogi ton, no ɓe gerdi ton wo. La. Ɗon kadi en anndi, woɓɓe goo kadi ko non wi'irata. Ɓay tun o ƴetti ɓiɗɗo on o yaadi e muɗum, si Allah jaɓi, min do fus jokkaala. Jokku ma dey ko ɓiɗɗo ma, a jonna e dépense on ton haa duuɓi 7. Si duuɓi 7 ɗin timmi, ma o jombe. So o jombaama, hetta. So o jombaaka non haa duuɓi 7 timmi, on tuma non o suɓine. So o suɓike ma, arta, o arta. So o suɓaaki ma, o heddike ton kadi fahin. Fahin to haray dépense on ko e juuɗe makko woni. Ɗum ɗo non wi'uɗen ko si tawi hara ka o woni ɗon, woni ka gorko on ba, woni ka debbo on ba, woni ka yaayiraaɓe, woni ka neeniraaɓe tosooɓe, woni ka patiraaɓe, woni ka woni wo, ko si tawi himo ne'aade needi moƴƴiri. Ko maslaha ɓiɗɗo on wona e ndaareede taho, au lieu maslaha neene ɓiɗɗo on, na baaba ɓiɗɗo on. Wa billahi tawfiq. Naam. No si tawi ɓe ne'aade to moƴƴi, ko yo wallito needi ndin. Tawi ɓe ne'aade to moƴƴi, ɓe janngude, ɓe danka, ɓe ñawndeede, problème wo alaa, ko ɓe ko heɓɗon feere wo, wallito ɗon, naɓon ko ɓe wallitora dépense. Ko kamɓe duwa wondude e muɗum, haa o moyen moyen. Kamɓe Maalikiyankooɓe ɓen ɓeyni ɗo ko hellifegol, kono na hellifegol haa duuɓi 7. Duuɓi 7 timmi, fay ko tawi no faala artude ka mooɗon, ɓe arta ka mooɗon. Naam. Mo jari borama ɓeyngu mum, ara jooni heɓi fattu waray mo muynini. Ɓay so no ari so heɓi ɗon haray alaa ko makko, alaa woni makko e ɓeyngu. On ɗon debbo noon, kanko kam o fawi dépense ngol, on ɗon haa ñande o joɓiri lurreedu ɗon. Kaa ko yawgol ka mawɓe makko ɓe, ɓe ɗon haa so joɓiri lurreedu. On ɗon ko nder. On no mi faamaali, fillitana. Tawi debbo heɓi fat. Mo on, ka moodi makko, o heɓi. Wala joɗaare mo muyninde. Heɓay nder ɗum ɗon, amma moodi makko heɓay. Ɗon haray o fawi moodi makko dépense ngol mo haa o joɓina on ɗon, kaa ka ma makko ɓe yaata, o rano mo wona ɗon haa ñande o joɓina on ɗon. O ko on ɗon ɓiɗɗo dépensugol mo fawaaki moodi makko, ɓiɗɗo fattujo on. Kono boobo muynoowo on, ɓay on ɗon ko ɓiɗɗo makko, on ɗon no fawi mo dépensugol mo. Jooni non, kanko anndi ko Cerelac o soodata, kaa ko Ninalac o soodata, kaa ko Guigoz, kaa ko honɗum. Si tawii o jaɓaali few muynoygol, si tawii on tino waawi ƴettude mo, ko ƴetta mo, naɓa mo, jonna goɗɗo goo yo muyni. So o heɓi muynanoowo mo, en janngi ɗum ɓaawo gaa. Muynanoowo mo fii Alla, mo waawi jattude boobo makko on, on ɗon o ɗaɓɓa ko muynana mo, debbo ɓeyngu makko heɓirɗo ni reedu on yaha ka mawɓe muɗum ton tawa haa tuma o jibinoyi wo. Si tawii non boobo jaɓaali mo wonde hay gooto, si naa neene mum, o jaɓaali kadi Cerelac, o jaɓaali hay fus, so wonaa ɓiraɗam neene makko ɗam, waɗɗike mo yo dépense fii ɓiɗɗo makko on. Wonaa fii ko woni ka reedu kon, wonaa fii debbo on, ko fii ɓiɗɗo makko on, ɓay ɓiɗɗo makko on jooni, dépensugol ɗum no farlii mo, ɓiɗɗo makko on no jooni alaa e jaɓude muynugol si wonaa ɓiraɗam neene mum ɗam. Naam. Ii, naam. Ya, no wonaa ella. Enen en yi'ay e aada men on no yaari wonde si tawii debbo ƴetti reedu e hoore boobo wonɗo e muynude, hannde kadi o naayi o muynin mo, ɓiraɗam ɗam bonay, ɓiraɗam ɗam hara ɗam wondi e ñawu, ɗam wondi e goɗɗum goo. Kono min mbiyata ko mi lanndii docteur ɓen kon, ko ɓe innimmi. Wonde si boobo wonɗo ka nder reedu on njanɗii, ɓiraɗam yalta e ɗam gaɗa ɗam ɗuytoto, se jooni ko ɗiɗo woni e senndude. Jooni hari fow ɗam yaltay, transformoto, règle ji ɗin wonta ɓiraɗam ɗam fow ɗam yaltira ka enɗi. Jooni non boobo wonɗo ka nder reedu on kañum kadi ko ɗon woni e pooɗude. Si tawii non o njanɗii ɓay o ƴettoyay on tumati quantité buy, yaltojam gaɗam ɗam fanɗay. Beru ko mi, ɓiɓɓe mi lanndii ɓe, ɓe innaali ɗam bonay dey. Si tawii ɗam bonaano law, ɗam bonataa fes. Kono non ɗam ɗuytoto, ɗam yonantaa mo hannde kadi. Ɓaa jooni ko gooto hendotonoo, ɗiɗo woni e senndude. Kono hara ella alaa mo waawi muyni ɗon. Anndi, Alyahuudu ɓen ɓe joginoo ɗum on aada. Yaani wonde neɗɗo yiidataa e ɓeyngu muuɗum, ɓeyngu makko no muyninde, maa ko ɗum ɗo, ɗum ɗo, Nelaaɗo sallallaahu alayhi wa sallam bonni ɗum ɗon fes. Yo wi ɗum ɗum wonaa ella, hino dagi. Wa billaahi tawfiq. Si tawii jooni debbo no muyninde, yarli haray himo yi'a règle. Ɗum ɗon ko docteur ɓen ka médecine lanndetee. Ko ka Maalikiyankooɓe, Shaafiyankooɓe, kamɓe ɓe inni, yarhamukallah. Kamɓe inni wo debbo reeduujo no yi'a règle. Bal Maalikiyankooɓe no woni ɗon konnguli hawniiɗi. Ɓe inni jooni si tawii ka lebbi 3 makko mo waawi yiide e ko yaata balɗe 40. Si ko ka lebbi 6 mo waawi yiide lebbi 2, sifaano ɗum. Kono ko ɓuri sellude kon, debbo sowiiɗo yi'ataa règle. Si ƴiiƴan yalti e makko, ƴiiƴan no yalta e makko goy, kono hara ko ƴiiƴan ñaw. Ko ƴiiƴan sonsagol, ko ƴiiƴan iwroojan nokku goo, ko ɗaɗol fettata nder ton, yalta. Kono naa règle ɗon, règle ɗon ko ɗum ɗon Alla woni e transférude wonta nguure boobo on. Ko ɗum docteur ɓe mi lanndii ɓen, ko ɗum ɓe wolani mi. Woɓɓe goo no takko ɗo, mi anndaa si tawii hara ko non woniri. Kono ko ɗum, en tout cas, ɗo ka fiqhu, ko selli kon, fii debbo no sowii, so o yii ɗan ƴiiƴan, o yii ƴiiƴan, hatta o juulida e muɗum, o hoorida e mum, si ko fewndo hoorugol. Kontaake ƴiiƴan fiilayeeru. Wa billahi tawfiq.